ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngol rewayi worgo mayela gambi ba fata dinguirayi fallemma ko on waktu yoni ha to ñoro masina kame jembu ko ene jiya e gardidi kabruji men latima hanki jamma o sanga 20h hoore joledi ndi sénégal o fusi suudu sarɗiji nde leydi sénégal o erima ɓiɓɓe leydi ndi nde keɓonto gam suɓoyade sarɗiyankoɓe mumen ñande 17 lewru novembre ɗo tan e lebbi ɗiɗi paaɗi to leydi mauritanie hoore joledi ndi dawal ɗimmala caggal sumgoji ɗi o holliti darde makko haɓade borjingol jawdi leydi ndi ko wayno mbuñade ko nandi hen kala jeeyi sababu hanki o to yeeso cour suprême o holliri ngaalu makko kala no woruno to leydi mali armée leydi ndi holliti tetti ko ene tolno e ko armée ji jondi no feewi ɗum noon ko toon to wuuro kidala to cité adrar e ballala patrouille moɓe mbanno toon to leydi guine konakiri subaka hande o to mamou ko accident musɗo waɗi toon ko kar goto yani ken tolno e pittali jeetati keddima e golɗo hen bolola kabruji men maɗa en ha to guine bissawo soudan ma en jaa ha to maroc éthiopie tunisie jolam jaɓeri jaseten koye musidɗo meɗen alhassane oumar mboy to leydi mauritanie ko musidɗo men haali aboubaha musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ki lekki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to kordinoro ari ko safrude e wallude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortoɓe kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam gam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hedde hen ko laaɓi jahata koto google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounass jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Aslem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 so tawi noon gonɗa koto marsi bu beesa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 05 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaam docteur Bayela Djibril Diallo dittowo leɗɗe cafrowo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala docteur Bayela Djibril Diallo bittuɗo leɗɗe e safaruji fina tawaji men rutti kadi witti yogay ñabbuji ha heeɓi kollaɓi wonande ɗeɗo henna leɗɗe ene cafra ɗiɗo henna ñabbuji kala
docteur Bayela Djibril Diallo jogi ko pharmacie ji mum jaadude e jamanu ene tawe hen siroji ledde e caabune e gede godde kala sa jokkondire makko tan ma humpito hen ko ɓuri labde docteur Bayela Djibril Diallo holliti ene safra yoga e ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno prostate ñaw kawniɗo tampinɗo hande windere nde kala omo safra kadi tension ngabbowo e jippotoɗo kala diabète no worino kala omo safra ɗuma joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala debbo donkuɗo ɓesnude so tawi ko caɗele rafi omo itta ɗuma ha laaɓa ha daña ɓesgu e ballal jomiraɗo gorko ngakkaɗo diƴƴe ko wayno maniyu walla caɗele goragu kala mum de kanko docteur Bayel Djibril Diallo wo holliti omo jogui hen humpitoji labɗi ceera docteur Bayela Djibril Diallo hande o holto tawete wo tawete koto Mauritanie Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie sa ari ha to legal PK9 ko ɗon wo tawete woɗɗani station star sa ari ha ɗon ɗoɓe mbiyata dernier poteau sa noddimo tan a heɓaɗe makko ko laaɓi kanko on docteur Bayel Djibril Diallo sa yiɗi hebde ɗum to Mauritanie to mbatta ko 48 76 36 81 walla jokkodira e Dieynaba Bayela mbatta ko 41 60 41 11 76 49 so tawi noon koto leydi Mali Bamako legal biyetegal Sira Bougou ene tawi ɗon Aminata Sow on jokkodirta pharmacie makko jaaduɗo e jamanu ene tawi ɗon so tawi ko tongode wonande on Aminata Sow to leydi Mali mbatta ko 00 223 90 13 41 81 on noon on pharmacie tawete koto Bamako to wiyete Sira Bougou so tawi a ari ha to 9e arrondissement police o ɗo woni ɗo sa noddi tan ma o wiye mboɗomi musidɓe tedduɓe docteur Bayel Djibril Diallo e dow meɗen ceerno jibisi wettiyanke safriyanke laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari bittowo yoga e ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala ceerno jibisi ene tintina dendagal bandiraɓe julɓe kala omo tawe hande o to Agnam Siwol tawete koye nder leydi Sénégal sa iwi banggue Wourossogui a ari ha to hôpital Agnam o sa ɓenniɗon seeɗa sara ñiɓirde weefɗo ko ɗon ceerno jibisi tawete hande o ceerno jibisi wittiyanke yoga e ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala debbo donkuɗo ɓesnude caɗele gorago kala mum sa jokkodire ceerno jibisi ma a wi alhamdulillah ceerno jibisi ne jogui leɗɗe bittaɗe biyeteɗe muuɗa hirda sa muuɗi hen tan a yitoto hoore maɗa omo jogui leɗɗe goɗɗe bittaɗe waddete koye gaweje woni hen ma yaltinane 13 rafi woni hen 19 woni hen ma yaltinane ha temedere ñaw kala ceerno jibisi laaɓaɗo listihar sa jokkodire makko arokimo inde nene maɗa ma o haalane inde ma e inde nene maɗa ma o haalane gueɗe ma kala ha cikka elle konon gonduno gan sanga jokkodira e numéro makko Wave walla Orange Money on numéro noon sa yiɗi jokkodirde mum ko 00 221 ko numéro leydi Sénégal 78 128 35 98 so tawi noon ko tongode makko appel ene waɗi WhatsApp mbawa jokkodirde makko mbatta ko 00 222 ko tongode leydi Mauritanie 47 22 80 84 minni ko ene tawe to Nouakchott ceerno Alassane Sy laaɓaɗo golle ɗe kala jiɗɗo jokkodirde on mbatta ko 00 222 32 62 04 99 base makko taweteɗe tokkay hayɗi ene jokki ha hande gollude sa jokkodiri e tongode ceerno jibisi ma ɓen ko ɓuuri labde musidɓe tedduɓe taweteɓe to Agnam e diwanuji ɗin kala e aduna kala ceerno jibisi e dow moɗon kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde sappo e tati silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayi yonti kumpital men e ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar to karallagal weltare tv ko musidɗo mon saydou abouba diaynde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ene nelda duwaw baba sildou mbodia ha toon to dondu amila ɗum noon ko caggal jaltugol aduna mawni ko biyeteɗo hammadi mbodia yalti aduna ko ɗon ɗo donduɗo e dow inde ceerno abou baydi kaw walla mbiyen abou sar to ndulmaji dembe sehil makko ɓi nene makko jungo makko ñaamo ne neldamo duwaw ne nelda duwaw kadi sohna muynoyam mbodia ha toon to leydi france ɗum ko caggal jaltugol aduna mawniɓe biyetenoɗo hammadi mbodia yalti aduna ko toon to dondu eɗen mbiya tan yo allah yurmomo yafomo nannamol janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ceerno abou baydi kaw to cuuɗi men ndulmaji demɓe walla ni mbiya keccel sar walla mbiya abou sar walla mbiya abou kumbela ene rutta teddungal dendagal bandiraɓe hanki o arnoɓe jamma mawlidin nabi sallllahu alayhi wa sallam taw kadi yuɓɓinno oɗona jamma ko sehil makko jaadiɗomo tigui rigui woni ceerno sall taw kadi ko ɗon ɗo cuuɗi men ndulmaji ɗo omo rutta teddungal ceerno modi sall omo rutta teddungal dendagal bandiraɓe arnoɓe kala tawtorede oɗo jamma madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallam juɓɓinaɗo ɗon ɗo cuuɗi meɗen ndulumaji demɓe ɗo kumpital men ɗemgal pular basiru jamay fayi ko hoorejo leydi ndi hanki hakkude juulal futuro e gueƴe ko ɗon o hucciti e ayawo gendi leydi ndi gam habrodirde e dendagal sénégal naɓe kala o holliti oɗo saaha o firti suudu sarɗiyeji ndu leydi sénégal jeeyi sababu firtudemo nduɗon suudu noon ko hokkudemo ɗaɓɓale jonɗe no fewi faade toon to suudu sarɗiyeji ndu leydi sénégal ɓen sarɗiyankoɓe jaɓani ɗen ɗaɓɓale ko wayno firtude conseil économique social environnemental ne wonde haut conseil collectivité territorial ɗum noon ɓayde ɓen jaɓani jeeyi sababu wonande kadi ɗaɓɓale goɗɗe ɗe o ɗaɓɓi hayso tawi woni jaagoɗo finance oɗo saaha addi projet muɗum maɗeɓa wontude gulali nde hunde ɓenna walla wasa ɓennude o ƴetti pellital ɗum ko hanki o caggal nde o ɗaɓɓuno ɗaɓɓade toon to sariya leydi to beele omo jogui ndimago wawde firtude source ɗeɗi ɓen kollitino sappo e ɗiɗi nduɗo henna lewru woni hanki o waɗata duuɓi ɗiɗi tenggurengu wonande kay koɗo henna 14e législative ko suɓano ɗum noon omo jogui ndimagu wawde firtude ɗum ha mema leydi jeeyi sababu noon hanki o firti ko wona ɗum kono wo noddi ɓiɓɓe leydi ndi sénégal kala nde keɓonto sappo e jeeɗiɗi novembre 2024 e nder ndeɗo henna hittande nde ɓe jahata suɓoyade sarɗi yankoɓe mabɓe hewɓe noon e dawri yankoɓe kolliti mawɗo leydi ndi wona ɗoftiɗo konngol mum ɗum ko caggal kay nde jaggi kuɗol mum fawe kayit siifi windi neldi gardiɗo assemblée nationale mo leydi sénégal woni amadou mam dieɓa wonande comme ñalawma aljuma hande o hoore jaagoɗo leydi sénégal ma tawe toon to suudu sarɗeji de leydi sénégal gam hollirde déclaration politique général mum ɗum noon laataki ngol konngol hewɓe kolliti mawɗo leydi so rokkiri konngol ɓiɓɓe leydi foti ko ɗoftade ko wona ɗum kon article 87 ha hande kay ɓen sarɗiyankoɓe ne keddi wonde sarɗiyankoɓe leydi sénégal maɓe jokku lulɗe mabɓe e haajuji mabɓe ɗo ha ñande sappo e jeeɗiɗi lewru novembre ɗum noon ko caggal nde woɗɓe cuuɓa ko nden kay wonande kamɓe kala mandaji mabɓe jofata e nder leydi ndi sénégal benno mbokka yakar hankine kamɓene ɓe jaltini ɓattake ɓe kolliti taw koye sawtowol abdoul mbawa ɓe ñiŋi no fewi pirtugol nduɗo henno suudu wasde ɗoftade konngol mum wona ni fonno waade kono ɓe kolliti moɓodiral gam heɓanade sumgoji kono kadi ɓe jetti ɓesguji sénégal naɓe suuɓiɓe ɓe guila 2022 taw koye 14e législative taw kadi ko toon to suudu sarɗindu leydi sénégal ceerno alhassane sall ko dawriyanke holliti ɗum ɗo henna kay yonnan ɗum hay seeɗa so tawi kay mawɗo leydi rokkiri konngol fonno tan ko yaade ha laato taw wona e dow oɗo henna sifa kanko hoorejo leydi ndi noon kikiɗe hanki o tawama toon to wuuro Tiwawon hakkude makko e Sirña Babacar Sy Mansour waɗedemo ziyara gam keɓugal jamma mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam kanko hoore ni ɗon ko toon o hollitimo o darnu catal ngal catal taw ɗowata ɗum ko gando kumpitiɗo
taw kadi ko jahowo jokkondiraɗo galleji diineji ɗi leydi Sénégal kala beele kadi wonana nomaɗo galleji diine ɗi leydi Sénégal ko fate caɗele gueɗe humpito e parɗi gaɗe kala holliti ngal catala mangal wawa rewidade gueɗe kewɗe ko fati e ɗiɗon fannuji kala to Kaolack ko balɗe seeɗa keddi e jamma mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallama oɗo saaha leeɗe kewɗe goni koye caɗele ndiyam ko wayno Lewna Niassy en fa Cheikh Tidiane ko wayno Cheikh Tidiane ko wayno Medina Baye ɗen leeɗe kala ene tawe e caɗele ndiyam no feewi ɗum noon koye balɗe seeɗa heddade ko fate jamma mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam gartaten koye accident ji baɗoji e kala saaha e nder leydi ndi Sénégal ne tiiɗi ñalawma garɗo taw kay oto ajjitaki e nder leydi ndi pittali keddo hen walla ni hewɓe gaño hen mbarma hena wonande kay ɓen sofreɓe dognoɓe otoji kamɓene ɓe jalti e deƴƴere mabɓe ɓe kaaliɓe kolliti jeeyi sababu accident ji ɗi ko fadde boliɗi ɓenne kadi kileneɓe joloɓe ɓe kolliti jeeyi sababu ko sukaɓe tokosɓe to tete otoji taw enen bagguiɗi cuwa taw helli feede ko hay wonde kala ma en ketto Abdoulaye Zakaria an ko yewtidi e dognoɓe otoji eɓen dognanteɓe kala Abdoulaye Zakaria e micro makko. accident musɗo bannoɗo to wiyete dangal ma yooɓi 16 fittandu innama aade ko accident musɗo sofereɓe ɓe noon garti e doggol mumen holko saaboto accident ji ɗi ɓe kolliti heewi sabade accident ji ɗi ko laabi ɗi ina paaɗi laabi ɗi ina paaɗi no feewi. taliji ɗi won hen ɗi moƴƴani par ce que sa ƴeewi wonto gandanɗa hoore ma saɗa yahoɗo Fouta won partie ji wiyata ko taliji ɗi no paaɗi taliji ɗi no paaɗi e aussi suuji ɗi kono ala ay probléme goto kadi ko mbiyata gaz uji ɗi fof gaz uji ngala probléme goto wono jallu ko hoddiru par ce que ko kiri bo probléme kiri wona wonno gaz e femodiri ko woto mawɗo o kali kiri bo wonno gaz e mais wona gaz dow gaz min ma won duuɓi 30 joni mboɗo doga hakkude ɗo e Fouta kono noon addi ɗum joni accident ji kewɗi ɗi ko hewɓe dognoɓe ko sukaɓe ganda holko poti wadde e holko potani wadde. Puis tamit chauffeur amana responsable yo andu ko yimɓe jogui wona baali jolni watta haqqille hoore mum eko waɗata ko ɗum kadi ma hokku hoolare tigui rigui kono noon joni a yiyat dognowo ina waɗa ko wela ina daroɗo wela ɗum kadi wona hunde moƴƴere. kiliyaneɓe noon kolliti heewi sabade accident ji ɗi tan kono sofereɓe ɓe mbayini accident ji andi ɗum ko kala mo ɗum haqqillaji ma yomɗum ses eɓe ɗogo ses kadi ɗum pour ɓeyde eyyi balagol few te yaha won hen ɗum ɗoji il faut poftoɗa yidde kalis hoto tagana wadde gandanɗa hoore ma aɗa waɗa yimɓe e dow mere fotani wonde a jolnata ko babiraɓe jolnata ko sukaɓe jolnata ko mawɓe jolnata ko worɓe jolnata ko rewɓe ɗiɗo capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo a wawa wadde ɗum e bis taw gandanɗa hoore ma mbiya a foftata ko yidde kalis jettoɗa hande duttoɗa kadi mbaɗa effectué capanɗe temedde jeeɗiɗi kilométre aussi il faut neɗɗo o fofto. ɓe kolliti ɗum ɗo noon ko hunde musde kono noon eɗen ñaago Allah tan yo worode haɗan en ɗo. Abdoulaye Zakaria an amina ya rabbi ya rabbal alamina paɗen koye conférence dental ya nabi en yiɓina conférence mawɗo no feewi ko fate darde debbo e diine l'islam on conférence noon ma yuɓinum ceerno Ousmane Ly kame dental ya nabi toon to cuuɗi men dumga ɗum jogori latade ko ñande 19 nduɗo henna lewru ndu gonɗen ceerno Ousmane Ly dental ya nabi on ñalawma holno yarata eno hono wayi taw kadi koye conférence mo jiɗɗon yuɓɓinde taw koye dental ya nabi. eyyi ceerno Sar Abdoulaye Sar caggal salmitadema ko salminde kadi dendagal heeɗiyankoɓe ɓe to ɓe mbawi wonde eyyi no mbiɗani dental ya nabi ko dental rendingal yiɗɓe annabi sallllahu alayhi wa sallam rewɓe e worɓe tawi kadi ko wonɓe e nokkuji certuɗi nder leydi ndi e caggal leydi ndi kala ngal dental noon ko kam ƴetti oɗo ñalawma jeudi le 19 septembre 2024 wadde conférence islamique ngam wallodirde e julɓe ɓe kala tawi kadi ɗum waɗata ko ɗo e dumga rindiaw so tawi haaji Allah so tawi ko mujibo o ko notade e noddandu Allah Allah noddino julɓe wino yo dañ e mon fedde
yamirooɓe ko moƴƴi ene kaɗa ko boni dental yanabi noon ƴetti oɗo ñalawma ngam mawninirde ɗum annabi sallllahu alayhi wa sallam tawi kadi koye nder nduɗo lewru malandu ɓe cuɓi toɓɓe ɗiɗi eɓe naftodira e julɓe ɓe toɓɓe ɗiɗi ɗe goni holko woni gilli sabi Allah nde wonde ngal ɗo dental rendi koye gilli sabi Allah alay sago ɓe kalane holko woni gilli sabi Allah toɓɓere heddinde nde ko holko woni darde debbo e nder l'islam ɗeɗo toɓɓe ɗiɗi ko toɓɓe katojinaɗe e gurdam aade ko ɗum saabi ɗeɗo toɓɓe ɗiɗi jewtete e on ɗon conférence baɗowo le 19 septembre ɗo e Dumga Rindiaw. holko woni gilli sabu Allah holko woni darde debbo e l'islam dental ya nabi ceerno Ousmane Ly toon to Dumga Rindiaw jogori yuɓɓinede ñande 19 nduɗo hen lewru so jomiraɗo haaji taw kadi faati koye madhu annabi o sallah sallam beele ko kala hitande ɗum waɗata walla ala ko kala saaha walla taw ko ñalawma tan conférence o waɗata walla ma jokku hen jammago ngu ceerno Ousmane. eyyi Sar Abdoullahi Sar so tawi kono namdoriɗa ni programme o no ɗum wayi beele ko ñalawma e jamma walla ko kala hitande dental ya nabi ene jogui en niya wadde ɗum ɗo kala e saaha soit ko pare hitande walla ni koko manque hitande walla koko ɓuuri hitande ala kulli hal nde wonde ɓe jiiɗi ko ɗum wona nafoore jokkodirde wa amma hikka nde wonde ko ngol woni lawol gadingol dental ya nabi en waɗa oɗo conférence ɓe ƴetti ko ñalawma puɗɗal e mutal kono jamma ala hen subaka o ma waɗi dowuji inchallahu tabaraka wa taala ha kikiɗe ko nden woni conférence o kono kadi madhunne bi ene tawe hen no fewi so tawi haaji Allah eɓe noddi noon dendagal bandiraɓe julɓe gam tawtorede oɗo ñalawma Sar Abdoullahi Sar. golle ma jooɗi peewi ceerno Ousmane Ly toon to Dumga Rindiaw ko 19 on conférence waɗata gilli sabu Allah darde debbo e diine l'islam ko hunde wande fayida no fewi gartaten koye seppo ngo yinno wadde ɗuma comité mouriden toon to juma Masalihul Jinana caggal juulal tisbar préfet de Dakar holliti hay loppet ala hen yinno yuɓɓinde ngon seppo ko Serigne Modou Mbacké Bara Dolly ngam oɗo saaha habtade konguɗi Cheikh Oumar Diagne faade wonande Cheikh Ahmadou Bamba kamene wondi kadi e ceerno Alhaji Malick Sy taw ko ɗin konguɗi ɗiɓe jonnani hay seeɗa keddoɗen koye leydi ndi Sénégal jaheten koye patrouille dendaɗo hakkude leydi Sénégal Mauritanie kame leydi Mali koto maayo leydi Sénégal wonande kay habtade gueɗe ceɓɓitiɗe ɗum noon wonande ko patrouille koni koɓe leydi Sénégal Mauritanie kamɓe ɓe Mali kala goni jokkodirɓe e nder ndiɗon mbaadi ngam kay wonande oɗo saaha gonaɗo beele ɗen gueɗe kala ɓuura wawde rewde lawol wona kadi ndenka e kisal taw ko en patrouille haade men yaade to leydi Mauritanie jeheten koto Gambie to leydi Gambie binditagol ɓesguji leydi ndi taw kadi koye ndeɗo hen hitande ngol cimtola cetal tammigal binditagol ɓiɓɓinguini ndi yaltini cimtol ngol subaka hande o ɓe kolliti wonande leydi Gambie hande o wonande ɓesgu mum kala yettima million ngaji ɗiɗi pawɗi 442 ujunere e 700 sappo e ɗiɗo neɗɗo woni ko windita kono kadi ɓuuri hen hewde ko rewɓe so tawi ko rewɓe ɓe tan kamɓe ɓe jettima ko ene tolno 50 e kala temedere taw ko 50 kala temedere so tawi ko worɓe ɓe kamɓene ɓe jarata koye 49 kala temedere teskede noon wonande so tawi tan ko rewɓe ɓe jettima million pawɗo 24 ujunere so tawi ko worɓe ko million pawɗo 19 ujunere so tawi noon ko nokku ɓurɗo hewde yimɓe koto nokku bireɗo Brikama ko toon ɓuuri hewde yimɓe e golɗo hen binditagol taw yaltin ɗum ko bureau toppitiɓe oɗon fanno paaɗen koto leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Aswani hoorejo leydi ndi yiddemo haɓade mbuñaari e mandama ko oɗo hen hono wirno sanga nde o suɓa gardidi lefol laamu ngu e dawal ɗimmal hanki o yeeso cour suprême o holliri ngaalu makko kala ma en ketto musidɗo men haali Aboubaha Diam hiire maɗa.
jam hirema ceerno Sar Abdoulaye Sar jam hiire moon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ko noon tigui ko ɓuuri tengtude e kabruji men nder leydi Mauritanie puɗɗorɗen koto wuuro men Likseba Golgol to Likseba Golgol noon guila lewru mawɗu ndu daari woni guila 1 mayru faade ñalawma hande o kay ko ɓurdi woni e yuɓɓinede to galle Sisiɓe to galle Elhaji to galle Sisiɓe to galle Sisiɓe to galle Elhaji Mamadou Saydou Sy to Likseba Gorgol tawi kadi koye gardugol mawɗo meɗen hono ceerno Amadou Mamadou Sy ɓurɗo lolirde ceerno Sy e miñumen kala noɓe kewi yuɓɓinirde ɗum kala hitande kay tawi kadi ɗum fuɗɗino koye guila gurdam ceerno Amadou Oumar Saydou Sy ɓurnoɗo lollirde Alpha Sy nde yurmede Allah wonata e makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ɓurɗiɗi noon yimɓe wuuro ngo kala notitima hen e peewal ɓe notitima e keewal ko aljuma hande o noon so Allah yettini ɓe timminta ɓurɗiɗi ɓe mbaɗa duwaw asetta janggo o almuɓe ɓe pofto alata ɓaawo janggo jamma mum caggal nde kiraɗe kirta ha kay salatu ere ɓe mbala tigui e mawlude mabɓe mawninde jamma jibinede nuraɗo men sallllahu alayhi wa sallam tawa kadi cérémonie o waɗata koto heewi wadde to dingiral juma mawka ka Likseba Gorgol ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Siley Ba to moderna ka heeɗi ha to galle makko sama sa omo waɗi erago noon faade dendagal julɓe kala ha tengti noon e almuɓe e ardiɓe diine e ardiɓe guure kala nde tinnoto mbatta hakkillaji mumen no feewi e mawludaji ɗi ndewne lawol mbaɗe no kewi waɗirede kay tawa ko dow peewal e dow nundal hono no yamiri diine islam hono no yamiri kadi aadaji yimɓe nden to kiɗe kay nattidi hen gueɗe ɗe jaadani hen gila ko fati jillodirde rewɓe e worɓe ko fati kadi e honngude taaɓe e gandi tawi kadi koko yaadani e diine ɗum foof nde yimɓe ndento ɗum beete tigui Allah ne rokka ɗumen barke e hawrude kire barke kay e jibinede nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani kañum woni hoorejo gendi Mauritanie o ari to yeeso commission pour la transparence woni commission halfinaɓe ko fati kay haɓade mbuñaari o waɗi toon déclaration makko hollidde kay ngaalu makko ko jogui tawi ko jawdi daridi e jawdi lelidi kala ɗum noon waɗi ko alkamisa hanki o 12 lewru septembre woni ko wiyete déclaration du patrimoine cérémonie o noon waɗi ko yeeso président de la cour suprême hono biteɗo Cheikh Ahmed Ould Sidi Ahmed ko kañum woni hoorejo commission ko greffier ɗon rapporteur commission hono biteɗo El Moustapha Ould Siddoumou ko kañum tigui halfina ko fati récépissé kala dépôt commission pour la transparence financière de la vie politique tawate hen ko ɗeɗo terɗe tawate hen noon ko président cour suprême wondude président cour des comptes wondude président des conseils supérieurs de la fatwa et des recours gracieux wondude membre uji tawa kadi ko ɗiɗo ɓe limtuɗen ɓe ko kañumen cuuɓi ɗeɗon terɗe Mokhtar Wuli Ndiaye kañum woni hoore jagoɗɗe gendi Mauritanie kanko e ministre uji kewɗi kamɓe ko guila ñande 12 e 13 lewru août maydu ɗo guila nden ɓe mbaɗi déclaration patrimoine mabɓe ɓe kolliri yeeso commission koɓe jogui jawdi mabɓe daridi e leydi kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen halfinaɓe ɓeto weeyo leydi Mauritanie woni météo ɓe kolliri tigui ene ɗamina ma tuɓoji no wawi fodde foof e nder aljuma jan hande o ene teska en ɗamina e nder fodde sappo région ngaji sappo e nder leydi Mauritanie ɗina région ngaji noon woni hodduji ɗiɗi woni hoddel sharqi hoddel garbi ha to Asaba to Guidimaga to Gorgol to Braknam e to Worgo Trarza to Taga to Adarara ha to Worgo Trizemur kala ɗiɗo région ngaji kala yoga e guure ma tesko toɓoji mumen no mbawi fodde kala ma keɓ ɗiɗon toɓoji so tawi noon ko nokcot ma teski kenal kay seeɗa humta ko kenal seeɗa ummade to banggue hirnangue faade to banggue hirnangue ɓaajo funnangue woni tigui to nord est asmano noon kadi ma teske hen duule no wawi fodde fof woni pénuage ha joni habruji men ngal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen ministre de la culture des arts kañum kadi woni porte parole du gouvernement woni joguiɗo konngol laamu hono biteɗo Alhousseyni Wulu Meddou o holliri wonde police nationale yiiti teɓima gonɗo kay responsable tawi ko stock mawɗo jiitanoɗo ko fate Sangara jiitanoɗo e nder Nouakchott to leggal bitegal cité plage ngal Nouakchott tawi on stock yiitano kene wona joni balɗe ɗiɗi o holliri noon wonde joom stock Sangara o noon wona Mauritanie
ujunnaje ko koɗo o jeeya tigi koye nder dongre asie ko asiatique naajo heɗani noon enquête o nana jokki beele ne ande dendagal kay réseau o kala siftinde on noon ko sangara kewɗo yitinoɗo kay sangara kewɗo yitino saabu kay ko carton ngaji tawi tigi ma ene qime ha tonuji jeegom tawi ko sangara hen ɗum noon jaru muɗum ene qime ha 1.3 million taw ko halis guya ko police pourtouroi noon lega tafraka zeyna kañumen tigi yitino oɗon sangara e nder galle goto tawateɗo to cité plaza stoko noon mbiɗen ko ujunnaji jeegom e temedde jeegom e nogas nayyi kaneta tawi ko sangara ɗum hinde biyera wondude ujunnaji ɗiɗi e capanɗe jeetati butila sangara taw ko sangara mo hinde wiski ko ɗum tigi woni ko tawno toon ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen hoorede leydi Mauritanie Mohamed Cheikh la Ghazouani o waɗi supervisé o ardima udditgol 37e conférence internationale ko fati sira prophète nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam ɗum ko alkamisa hanki o sappo e ɗiɗi lewru septembre woni mujibu oɗo conférence noon ko yidde kay ɓeydude ƴellidde diine islam o e awde kadi ɓeydede awde gilli Mouhamadou sallllahu alayhi wa sallam e nder ɓerɗe julɓe ha tenti noon e génération ngaji kesiɗi yimɓe noon ardiɓe diine jeeyaɓe nder leyɗe kewɗe tawi kadi jeeya jiida cirol mbawi notitade e oɗon conférence tawi conférence o noon mbiɗen waɗata ko nder balle ɗiɗi musidɓe tedduɓe Sar Abdoulaye Sarr gasi ha laaɓi ceero ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habruji mon e ɗemgal Pulaar e sowtowol musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba yo jaam Allah jogomi jogo Ghali Abouba golle ma jooɗi peewi kumpitala gendi leydi Mauritanie laaɓi sen giwi to leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali to wuuro Kidala tour kiɗala cité Adrar Ifgar ɗum woni ko tetta toon ko armeji kewɗi no feewi ɗum koye ballal wonande patrouille colonel majeur Daouda Sangara ko on holliti yuɓɓini oɗon taw kadi koye ballodiral finoɓe toon to région mo Kidala nanggodiral hakkude finoɓe toon kame armé leydi ndi to cité Adrar ɓe mbawi tettu toon arméji guerre mawɗi no feewi kono ɗo saabi jogui en loskoji yidde andude on armé hol to yahanno ɗum noon koye renseignement moɓe ƴettuno guila ñande altina jawtuɗo henno to Bamako koye ndungu wona hakkude inondation e caniveau ji kewɗi mbusuji kame gueɗe goɗɗe kala kono teska wonande kay ko coggue nayyi so pini tan orata ko yogay booli Bamako hol jeeɗiɗi nayyi hol gornowo ha tenti noon toon to ha tenti noon toon to leegal biyetengal sebeni koro noon ko leegal ngal ganduɗa so tawi ɓenna koma korna ha tampa taw kadi waɗɗani boulevard mo sebeni koro taw kadi taw kadi ganduɗa ene haaɗi circulation yaade no fotiri ni waɗɗani banque BMS taw kadi oɗo saaha ko troupeauji nayyi woni ko yiyete hen hewɓe no namɗo mo jeyɗi nayyi goroji yoga e booli hewɓe kadi erima oɗo saaha autorité ji ɗi ne mbawata yurnitade ɗum nde tawno ala kala ko ɓuuri hen a sirde haydara gouvernement mo leydi Mali artiri kene tolno e 1.2 taw ko ɓiɗɗo malinaɓe jukinoɓe taw kadi ganduɗa ko toon to Libye ha to Niger kala ene hen noon rewɓe ɗiɗo kame sukkaɓe nayo ko heddi ko kala ko worɓe ɓe gattira koye ndiwowa ka Éthiopie Airlines kan wawi artirdeɓe nder leydi mabɓe toon to bawallaɗe diwoje ngal Modibo Keita Sénou taw kadi koye weledeɓe caggal nde tampere heeɓiɓe toon to leydi Libye kame leydi Niger kala to leydi Guinée Conakry paɗena to leydi Guinée Conakry to bawallaɗe diwoje ngal Ahmadou Sékou Touré tetta toon hanki o ko drogue jonɗo no fewi mo hinde cocaïne ma wona jeegom piccal 7 kilogramme taw kadi tetta koye junggo biyeteɗo Aboubacry Diaby franco guinéen pimnoɗo ƴettude ndiwowa ka inde Air France wattidi ko teɓade hande o ne tawe to kaso mo Conakry loskoji ne jokki hen Mamou Guiné woni koye sunu mawɗo no fewi nokku biyeteɗo Timbo ko kar giwnoɗo hedde banggue Mamou ne fayi Conakry sanga 4 hande jamma o daaɗe gadane ko nden on kaari yani ken tolno pittali 7 keddima e nguɗon jomgu hewɓe noon mbawi gagnade hen ne tiiɗi ñalawma garowo ha ɓenna taw kay bolol yoɓaki pittali ɓen ɗannotoɓe e ndeka leydi ndi
kala sen giwi to leydi Guinée paaden koto Guinée Bissau Oumar Sissoko e mbaal caggal nde waɗi haalande makko o holliti waƴƴamtata daawal ɗimmal sungoji tijjaɗi hitande faande taw koye wasiya joom suuri makko kono kadi wo jabtima yogay ko ngoɗi wiiɓe juuɗe makko ene moddi e mbuñaari dorok jiitanoɗo yontere yawtunde to boowal laaɗi diwooje ngal Guinée e ngal Guinée Bissau caggal noon wonande on dorok nanga koye jet privé giwɗo banggue Venezuela o helliti laamu makko ko laamu darde faddade ɗaynoje nde ko leydi ndi ko wayno dorok ko noon kadi cocaïne ko nandi hen kala kaɓotoɗo noon jungo mum moddata eɗen gueɗe maɓe jokku hen loskoji noon kala kay mo juuri mum moddi hen koko rewnete a lawola to Soudan Conseil de la sécurité des Nations Unies ha hande ɓe lawɗini hitande wonde ngam katgol ko wiyete embargo jeeygu armeji faade toon to Darfour woni Soudan ɗum noon ko caggal pelɓodiral hakkude généraux ji ɗiɗi Hamdan kame Abdel Fattah ɗum noon ko caggal ngal pelɓodiral kene foto wonde ñande tan 15 avril 2023 hitande fawde ujunnaje pittali keddi million ngaji dogi o saha hewɓe gañi leydi ndi ko caɗele heegay ɗom ko tawete hen jeeyi sababu noon loni oɗon saaha kadi ɓeydi hitande wonde hay goto woto yeey armé toon to leydi Soudan nde tawno so armé yeeyama jogori kay farnede koye ɓalli yimɓeɓe paaɗen ko toon to leydi Maroc jagorɗo mum cellal ɓalli holliti ɓe binditima goto debbo gonduɗo e ñaw biyete impact woni tan mo mbiyeɗa bade baaɗi mo ganduɗa feeñi toon to Marrakech hande ono nomo tawi cuuɗi safara ngam hebde cellal makko hewɓe o jokkodino mbaɗama quarantaine woni joñama ɗo e balɗe ƴeewe so tawi rafi o ma feeñi mumen walla ala armée Éthiopie taweteɓe nder leydi Somalie taw koye ballal Union africaine walla ni kadi taw koye sembeji dentuɗi banggue Afrique de l'Est ɗum noon ko yidde addude jaam toon to leydi Somalie habtade sebaɓen ngal cetal joguitingal arméji kala sahaji ɓe kolliti ɓe tetti boowe laaɗi diwoje kewɗe ko wayno boowal laaɗi diwoje ngal gedda ene tawi nder état mo Jubaland ɗum noon ko habtade sibaɓen siftinde mon ni e lewru yawtundu dañino fitino seeɗa ngabbunoɗo hakkude Somalie kame Éthiopie ɗum ko caggal nde Éthiopie sifodirno sifande nandiral hakkude Somaliland jeytiɓe koyemen ha beldal ala hakkude mabɓe Somalie kono ɗon saaha jaam teskitama toon to Tunisie kene foto wonde ɓalli taw ko rewɓe joyo jiita e ŋore maaje ɓen winoɓe ne ɗanno ne paye toon to Italie hen goto ko cukalel jeeyaɓe ko rewɓe holliti ɗum noon ko toppitiɓe nden kay kisal ɗen maaje kaɗɗe ɓen noon ɓe ɓalli men jiitaɓe giwi koye Afrique banggue hirnangue woni Afrique de l'Ouest kono andaka noon holtoɓe jeeyata e ɗen leyɗele paɗen koye joolam jabeeri jabboɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia mi salminima. en calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men e joolam jaɓeri e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi France toon on ko Afganistanajo mbiyeɗe hono Marzias Hamidi ko dogowo kanko noon e oɗo saaha o woni ko leydi hono France caggal kay nde wat toon hono refusé makko e oɗo saaha noon kanko yarte koye duuɓi nogas o woni koye ndenka noon woni ɗiɗo no policier ji kadi ko kanko guurɗo leydi France o ɗo gila duuɓi tati ko toon o wuton e gila noon nayyi lewru septembre ujune ɗiɗi nogas e nayyi kanko noon oɗo taw kadi ko neɗɗo champion ko fate hono taekwondo kadi o woni kay koye nden ka policier ji ɗi caggal noon o wi wonde kanko de toon to leydi hono Afghanistan ko gueɗe kamtodiɗo toon mbatte toon hono rewɓe ɓe ɗum noon to leydi to e oɗo saaha noon o wawa hono ruttade toon to Afghanistan nde talibaji ko mbaɗata toon hono rewɓe ko noon e oɗo saaha noon ɓe mbi hayso tawi ni o woni leydi hono France alay saago o reyna toon tigui rigui nde hawo makko fitan makko hono itede États-Unis d'Amérique Donald Trump wawi bayyinde wiide kay kañum e
Kamala Harris mbattata kay ko wiyete kay taw kadi ko débat tarabo o wi ɗon noon kadi o wawi bayin ɗum ko 12 lewru taw kadi ko surtout ujunaaje ɗe nogas e nayyi caggal kadi nde wawi bayinde ɗum e nder plateforme makko biyeteɗo hono trousse social ko nder toon o haali ɗum o wi débat makko hakkude makko kay e oɗo hankkadi gasi ha laaɓi toon hande koto États-Unis d'Amérique ene waɗi nde kamɓe noon ɓe dokki taw kadi ko junngo taw kadi ko Afrique naaɓe wonde kay to oni to wonde États-Unis noon e wi wonde e oɗo saaha udditinima wonde taw kadi ko wonde dañjeɓe siège uji ɗiɗi taw ko permanent taw kadi ɗum tan heerori ko Afrique naaɓe taw kadi koye nder conseil de sécurité ko wi ɗum noon bayin ɗum ko ambassadrice mabɓe taw ko Afrique naajo wawi hono bayin ɗum toon to loni to ɗum noon o wi wonde alay saago kamɓene ɓe nanguini hono Afrique naaɓe hono junngo ɗum noon o wawi wi ɗum ko ñande alkamisare 12 lewru siltu ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi kore banggue to worgo to de kamɓene ene mbawi kay e wiide wonde toon bayinde hoddiɓe mabɓe toon wonɓe toon to kore banggue taw kadi ko rewo maɓe mbaw kay hono ƴewde peeje ñande alkamisare 12 lewru siltu ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi subaka ɓe mbawi wiide wonde tiroji mbaɗan taw kadi ko missile ko wiyete kono balistique taw kadi ko courte portée fayi noon taw kadi koye maayo taw ko leydi hono Japon o noon gardiɗo kore banggue rewo woni Kim Jong Un o kanko de o wawi wiide wonde ko heddi en ko ma mbawa kadi tinde toon to nokkuji mabɓe to wiyete nucléaire mabɓe to leydi ndi ɓe tina ɗum ha tiiɗa gam rende leydi mabɓe Israila nayo mbawi ko hawde toon e ladial toon to taw kadi ko oto waɗa ɗum piégé explosé toon to Ramla wonno ko ñande alkamisare 12 lewru siltu ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum noon hôpital mabɓe biyeteɗo hono Asaf kañum e Harofe e police o Israila ɓe mbi ɗum ɗo dey kalɗo baɗal ngal hani oto wawi fettude ha addi noon e ɓeɗo nayyo hono mayde ɗum ɗo dey ko gueɗe taw kadi ko wonde criminel no fewi police o wawi wiide ma uddir hen loyno gam yitude halko waɗi ɗum ɗo riisi noon toon to riisi kamɓe de ɓe mbawi kamɓene rewtude taw kadi ko armé taw kadi ko Ukraine o nde tawno wonde armé Ukraine o nanno toon to Kursk guila e daroɗe lewru août ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi e oɗo saaha noon ma wona hono balɗe ɗiɗi ene wayno armé russe o rewtiɓe caggal ɗum noon wawi kadi wiide noon ko gardiɗo hono leydi toon to Ukraine woni taw kadi ko Zelensky bayyiɗ ɗum ñande 12 lewru septembre ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi gasi ha laaɓi Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo lownoɗen e wowru e nder jolama jaɓeri e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo Sandogo gam weltare Ayaɓo TV. Alassane Oumar Mbodji golle man jooɗi peewi ko ɗum lowno e wowru una waɗa condi waɗa lacciri wadda e hakkuɗum wadda e kosam gasi ha laaɓi yo en dole jaam ketkimalaki jaam Alassane Oumar Mbodji jolam jaɓeri gorko mo Sandogo to Mauritanie haali Abouba wonande gorko mo Luksayba gorgol to karallagal to ko musidɗo moon Saydou Abouba mo Luksayba gorgol ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr moon dulumaji so tawi koto banggue sofreɓe dognoɓe namde jaabuji ɗi ko musidɗo moon Abdoulaye Zakariane mo a cuɓlel lawa ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranen ñalawma janggo so haaji jomiraɗo mo en ketto sawtuwol musidɗo moon haali Abouba.